يا نبي سلم ثم سلم على النبي أموالي يفنى وويلة يا نبي سلم ثم سلم على النبي أموالي يفنى وويلة الله تجي o burni daha taga ka honoma wogowinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataake bindaɗo mawbaaree nogase nayi yarkoma hitande ujunnaje nogase tati ɓatakuji men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe joklina e windere sénégal mauritanie mali gambi guine konakiri bisawo kala hay diaspora o kala moni kala ɗo woni min calminima min juurimama min duwanimama min ñaguimama du'aw kala ɗo gonɗa an kettotoɗo yewtere men buuɗal yurmeende kala ɗo keɗɗa e kala ɗo gonɗa min tinima ɗon ɗo calminɗa amen ɗo min calmitimama ɗon ɗo jiɗɗa amen ɗo min jiɗima ɗon ɗo tinɗa amen ɗo min tinima ɗon kono ne kadi ɗo duwiɗa ɗo min duwnimama ɗon moni pop ɗo wawi hedde amin tinma e ɓerɗe amen nde tawno jiiɗe ko ɓernde wona ɗe guite ɗe guite hoore ɗe ko ha kanma yande kooce e durumaji kono jiiɗe ɓernde woni haqiqa amin jeemoni kala sifa ɗo woni kala allah ne holla amen joomum ɗo gonirɗa kala e duwuji ma ɗi duworoɗa ne yetto e on goɗɗo cifiɗo mbadi wondi pop amin tina alhamdulillah yo allah moƴƴan men oɗo saaha mo gonɗen eɗen gandi wona koye jolal waalo wona oɗon gandi jolal waalo mboɗo andi jolal waalo ko hunde mawde ko histoire ko ganni ko fina tawa ko nguura ɗaɓɓoyte kono kadi won pine kewɗe coomi e jolal waalo gila ñande jabbere ha ɗo neɗɗo o hurnoyi woni luloyi toon hawroyta koye dabbunde ɗo pooye mawɗe kuɓɓete sagataɓe rewɓe e worɓe e nayeɓe piilto tindi e cifti e daari haqqillaji ne ngalɗa ɗo wonko wone waalo ha heewi ndi leydi moƴƴiri ɗi ganduɗa ndiyam iway ngo maayo wama ha heewa so yalti ngara coppitoɗa gayna jabba gayna luwa ngawa bekka a sohlani ndiyam ha coña ko leydi moƴƴiri woni ɗo ndiɗo leydi wona ni tan foti accirede ko barke mawɗo soomi e nder mayri ko heewi ne yalta e mayri nguura kewka ene soome mayri ene tiɗɗo jahata tawa ɗum so wona e mayri ɗon noon calminten ceerno ibrahima ba baba ibrahima ba ceerno ibrahima ba gando moƴƴo newiri jeeto dabbe kono kadi hande o luliɗo
est ce que taweteɗo to luggere yirlaɓe ene tawi hakkude mabɓe booseya ɗon hande o tawete ko toon o heɗoto yewtere nde kanko e ɓe o eggidi kala e ɓen kala egguɓe ne luloyi ngam jabboyde e luwoyde e awoyde e wekkoyde kala eɗen calmina Saydou Diallo piyo mburu moƴƴo suka korsinɗe en no fewi kañum e joom suuru mum e ɓiɓɓe mum kala toon to ɓulon kaaƴe gonɗo hande coñal suuna to jeeri eɗen gandi won dañɓe gawri hikka heewi kono kadi wonɓe dañani hay gawƴal wonɗo ndiyam ɗam yettaki waɗanam yetti ko noonne kadi ha e diwnuji coñoji hande gawri kala min calmini on min beltanima moon ha ɓen sufɓe hande ñebbe dawruɓe cufal keewi ɗon ɗo ɓuulen kaaje ɗo en calmini sohna Tullay Ɓan e dendagal ɓesgu mum e joom galle mum e dilidiɓe mum kala kono kadi to Wudduru en calmini neni men nen Dowo Gaye mo ganduɗa kala nde fini ma ara ha laara horsi faati mamiraɗo tedduɗo korsuɗo wi ɗum horsi faati mbara fini alhamdulillah min salminima e dow inde kawiraɓe pop e dow inde neniraɓe kala kono kadi ceerno Abou Baydi Kawe galle mum kala ceerno Idi Baydi Kawe galle mum kala ceerno Moussa Baydi Kawe galle mum kala e ceerno Saydou Baydi Kawe wawi wonde kala e galle mum e sohna Fadimata Baydi Kawe galle mum e sohna Binta Keccel Baydi Kaw ha to Garli e ɓesgu mum kala ko noonne kadi mami men Mam Rahmata Mali ha to tohomaji e ɓesgu mum kala ko noonne kadi Wudduru ha e nder galle horsi faati hande mawɗo galle o Amadou Bayal e ɓesgu mum kala dendagal enɗam sarɓe kala mi salmini mi juurima ɗum noon inchallah ceerno Khalidou mi salminima mi salmini dendagal bandiraɓe kala mboɗeno mabɓo ngo waɗi mbar ko mawɗum mbar tampinanima ha ɓurti wonade selli a fini tigui rigui alhamdulillah Allah yettama ɗum noon Seydi Sy bisimilla maɗa calmina bandiraɓe garene jewte meɗen assalamu aleykum wa rahmatullah ɓural kolle sabore ɓuroɗo minne ala e annabi mo Allah jurno sowona yasin ɓuroɗo minne. Waaleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah subhanahu wa taala to gonɗa foof yo weloyo Allah e kisal mumen nden ka mum won ema en calmini dendagal julɗo ɗo woni kono en gardini e calminali ɗi jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodade men e aduna he en ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam mabɓe Dieynaba Abou Tafsir Mamadou yo Allah junnu gurdam kam e jinnaɓe heddiɓe kala yo Allah law cellal yo Allah muñane ko juuti ane julɓe kala en calmini jinnamen dawliɓe nde Allah hebbinte mabɓe yurmede muɗum en juurimaɓe en ñaguima Allah yo Allah moƴƴanɓe yo Allah hebbine mabɓe yurmede mum caggal ɗum en calmini ceerno men guiɗo men ceerno mo ganduɗa alhamdulillah en jettirimo Allah ngam Allah rewnude en e juuɗe makko en jettiri ɗum Allah no feewi moƴƴo gorko karaysire gorko gando gorko gandinowo gorko dewowo Allah gorko dewnowo Allah Seydi Mbaye o wiyete ko Alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye ɗon ɗo soringo ɗo en calminimo en calmini galle o kala en juurimomo en ñaguimomo du'a u en duwima nde Allah junnata gurdam ɗam lowa cellal ha heewa en calmini kawmen kawo Khalil se mbimo Seydi Mbaye en calmini guiƴam kadi sehilam ceerno Abdullahi Khalil Mbaye Seydi Mbaye en calmini dendagal julɗo en calmini guiɗo men ceerno Ahmadou Diago en mbimo Seydi Diago omo tawe ɗo Paris ɗo taw ko e nder Argentoy 95 Seydi Diago en calmini bani men debbo guiɗo men sehil meɗen
mo jiɗirɗen Allah jiɗirɗen Allah moƴƴo mo Allah moƴƴini Karay Siré o wiyete ko Hawwa Sow o jeeya ko tiri yimɓe kono o tawete ko ɗon e Paris. En calmini Ifra Karfa Sow jaatigui men moƴƴo musidɗo men taw ko guiɗo men kadi mo Allah waddi en saabi Allah gorko moƴƴo tedduɗo kañum e joom suudu mum sohna Hawwa Sow onne kadi miñiragel mum sohna Fadimatu Bakku Guèye. En calminiɓe kamɓe kala tedduɓe wawɓe teddinde wonirɓe teddungal. En calmini mawni ko Seni Karfa Sow Aïssa Soumaré Hammadi Idi Guèye. En calmini Fadimatu Diop ɓeɗo fof ko tedduɓe wawɓe teddinde teddinɓe en kadi ha tinninɓe teddini en. kono en calmini evoronaɓe kala en nawtatɓe ha to Dondu sohna Hawa Konté e joom galle mum Gaynde Diago. En calmini ceerno Yahya Guissé ceerno Guedde Guissé ɓeɗo fof nawtete ko to Dondu. Eskey Seydi Konté Hawa Konté joom mesalal juutngal joom garaji ɗi gasata bawɗo ñodde hakkude yimɓe taw ko saabi Allah yo Allah junnu gurdam. kono en jeccitta Ba Moussa Pam e joom suudu mum sohna Aissatou Sarr. En calmini mawɗo Oumou Touré debbo moƴƴo jiɗɗen yiɗiren Allah kono en jejjitta Kadia Mbaye ɗon ɗo Sanoa ɗo taw nawtetemo koto Kanel. Eskey o debbo musidɗo makko Astou Diaw Seydi Diaw mi salminima mi salmitimama mi weltanimama e duwuji ma urdi an e Binta Oumar Diop. Eskey yo Allah yoɓon moƴƴere. Ceerno Ahmad Sy to Lo Havre e cuddiɗo mum Fadimatu Konnati. Eskey yo Allah yoɓon moƴƴere on beltanama teddungal mon neɗɗagu mon yo Allah yoɓon moƴƴere. Ceerno Samba Gangue Samba Mamadou Abdoulaye mi salminima Kadia Penda Dawda Mariam mi salminima. Mi salmini Sira Konté walla Sira Gakou mi salminima taw ɓeɗo foof nawtetanɓe koto wuuro men Bosiyaɓe yo Allah yoɓon moƴƴere e teddungal moɗon. Baya Thiam e sohna muɗum Aissatou Ndiaye yo Allah yoɓon moƴƴere ononne kadi. Eskey yidde mon timmude yo Allah yoɓon moƴƴere. En calmini mawɗo Soda Konté eskey o debbo kañumne kono en calmini ceerno Sharif Mbodj taw ko joom galle makko yo Allah yoɓon moƴƴere. En calmini mawɗo Muunoye Mbodj e Baba Dawda Thiam sohna Zeynabou Konté e ceerno Yahya Konté calminiɓe taw ko joom galle makko. En calmini dendagal taweteɓe to Lo Havre en hen Oumar Ndiaye taw ko Bamum Siley rahmatullahi lam Sanar Guissé Aissata Abdoulaye Sy ko banam debbo kañum e joom galle mum ceerno Abdoulahi e badiraguelam sohna Aissatou Wele to Jowol Hamme Sy taw ko joom galle makko. En calmini sukaɓe kala ene jeeya hen tokare nene Zeynabou Hamme Sy. Mariam Diop mo Mamadou Demba en calminimo no fewi toon to Mauritanie. Amara Camara ceerno Mouhamadou Kane ceerno Diambaro Habi Lam walla Coumba Habi Lam en calminimo. En calmini ceerno Oumar Pam en calmini Houley Ndiaye Soumaré en jokkaɗen Soumaré o ñamowo ñebbe noon Abdoul Mbodji en calminimo. En calmini debbo moƴƴo mo ganduɗa ko dabbenajo kono tawete ɗo e Tiwo taw ko e Vosge o wiyete ko Tamara Ba Seydi Ba. Eskey ndaw ko teddi kono en calmini ceerno Ousmane Limo dande mum ñuñata ene lumbo e buuɗal yurmeende. En calmini Ahmadou Mbaye Couture gorko moƴƴo yo Allah yoɓe moƴƴere. kono en calmini musidɗo men Kawli onne kadi ko tayer meɗen ɗon do Dakar ɗo yo Allah yoɓe moƴƴere. Seydi Ly a jarama de a weltanama no fewi e golle ma paydinde. kono en calmini sohna Aminata Jumannere ɗon ɗo Maylus yo Allah yoɓe moƴƴere e yiddema timmude en jiilawma mo jiileɗa en ha jiituɗa taw ko pellital. En calmini Baba Ahmadou Sy to Horndolde kono taweteɗo ɗo e Sañji Abdourahmane Diop on ko jinnaɗo men woni koto Duro. En calminimo. En calmini sohna Habi Oumar Wade nawtetenmo ko ha to Mauritanie ko ɗo e Paris noon o tawete yo Allah yoɓon moƴƴere taw ko musidɗo mum banam debbo biyeteɗo Hawwa Sall walla Hawwa Booli. On calminama onon kala yo Allah hebbine men nden kamum Seydi Saar. ɗum noon konngol atta e ma ciftina en to jarannoɗen e on saha jokken golle. Seydi Sy golle ma jooɗi peewi
a weltanama no feewi no feewi ɓe calminɗa ɓe kala en dewni calminali ɗi kala e mabɓe nde ɓe calminta dendagal hettiyankoɓe kala mo potti en mbi ɗum a yewtiyankoɓe buuɗal yurmede fof ene calmina moɗon ɗum noon en calminiɓe en juurimamaɓe en beltanimamaɓe no feewi kono kadi en jejjittaɗo hen yimmum julɓe ha toon to Fas Gounas kono kadi yummum almuɓe walla mbiyen yummum almuɓe en sohna Rahama Gueye ha toon to Italie kala ko dañi ko almuɓe debbo moƴƴo julɗo kono kadi cusɗo gonga jiɗɗo hoore mum nde tawno neɗɗo so yiiɗa hoore mum wawi yidde goɗɗo ko jiɗɗo Qur'anil Karim so arti golle tan koye Qur'ana hippi ene yurno ko dañi faggiti ɗemgal mum ha selli to banggue fulfulde rutti kadi faggiti l'islam kami ɓesgu mum e joom galle mum kala ko noonne kadi mawni men sohna Haji Saar mo ganduɗa ko yummum almuɓe ko banum debbo almuɓe jiɗɗo almudago ha naati e mum ha wonti almudago ha laaɓi Seydi Saar ko noonne kadi e mawni men sohna Fadimata Amadou kono min wiyatama no mbiyama ko sohna Fadimata Mariam jinganami ko nene jinganami ko babam sohna Fadimata Mariama kan mi salminima ha toon to leydi France mi salmini denɗam Adama mo ganduɗa dariɗo ɓen ɓe ngala kayitaji beele heeɓa kayitaji il faut ɗum haale ko denɗi men Adama Kane ene moƴƴi waaɓiniɓe batte haqqillaji gila no nguuri gumminowo seppoji gulɗi jew jahowo ne naata e biroji ene wullitino ɓen ñoolaɓe ɓe ngala kayitaji hulani hen yatiri hen caggal ko jambaro hewɓe keeɓi kayitaji sababu nde muɗum to leydi France ɗo Adama Kane ya wuuro ko heewi nen molel so mi salminima ko nonne kadi mawni men sohna Khadidiatou Ndiaye ha toon to leydi France onon fof on calminama saabu e dental ngal innirɗon Sar Abdullahi Saar guurgal ɗo kabruji buuɗali men e jippoto e kala subaka amin belti hen no fewi dendagal duuɗe inniraɗe ko fate banggue jewte men buuɗal yurmede ha e kabruji e goɗɗum foof amin beltini on kalɗo gon ene gonni ɗon kala ceerno Khalidou Seydi Sy mi salmini galle o foof nde tawno ko hen jeeya kadi yimɓe so tinima tan a tinat ɗumen kadi ko haalete ko artirde moƴƴere artirde neɗɗago nde rendo men saabu neɗɗo il faut maw jangga haalde neɗɗo sa janggata haalde neɗɗo a wawata haalde neɗɗo sa haali neɗɗo tan ene wayno haali neɗɗo goɗɗo ni nde tawno neɗɗo pop ko deftere wonko haalte mum tan ko ha janggene muɗum ceerno Khalidou ko noonne kadi Abdoul Tamboura Abdoul Maliki bamum almuɓe gonɗo hande foftorde mum to Dakar kono kadi gonɗo e keɓugal fatude toon to dentuɗi États-Unis d'Amérique kala ko dañi ko almuɓe ko sukaɓe almuɓe tan ko dañi ko gendiyankoɓe ko almuɓe Amara Camara min calminima ha toon to leydi France gorko moƴƴo julɗo mo hewani haala ceerno Khalidou jarano ɗen ko boniyamin heftama nawtama wuuro mawniraɓe mum nana goni e haala kami miijoji e peeje ceerno Khalidou bisimilla maɗa. Waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere e kadi ɗo ciftinɗa en ɗo ko ɗon tigui jarannoɗen Bunyamin heftama nawtama to Misra kamɓe ɓene hakkude Misra e fatude wuuro mabɓe kamɓe mawniraɓe Yusuf ɗum waɗi hankkadi ɓe donki andude holnoɓe mbatta ɓe goni hankkadin e gundodirde ɓe goni e noddodirde aɓe pewjiɗa peeje mabɓe ɓe mbiya jehen tan ɓayde ken ronkuɓe ɓe mbiya ala baba koko adodirno e men to hakkude men e Allah haala ka heewi ɓe mbi ala sibi ken ronkuɓe en tayani en donku mawɗo mabɓe goto biyeteɗo Rawbil won konngoli ala ko Yahuda
koɗe allah wi qala kabiruhum alam talamu anna abakum qad akhada alaykum mawthagan min allah, mbete on ganda bammon jaggino e mon aadi, o jaggino e mon holnare, o jaggino e mon wondore, o wino ma gaddon wondore, on godanimo noon on gartata gaga on gardani e bunyamin. E kadi ciftore on mbaɗino ni yusuf, weltidare mon e yusuf ha mbaɗɗum ko mbaɗɗon ɗum ko laaɓi ko tan min kam mi anda onon, kono min o biyeteɗo yahuda so tawi on pelliti hoodde min mi hootani, min kam son pelliti hoodde ala min mi hootani, falan abrahal araba hatta ya'zana li abi aw yahkuma allahu li wa huwa khairul hakimin. Min kam mi sertata e ndiɗo leydi misra, mi yaltata ɗo, mi hootata ala, so wona baaba neli e yam nelal laɓngal yomi artu, so babam noon neli e yam nelal laɓngal yomi artu, nde nde mami artu, walla allah ñawanami ɓoccitade musidɗam o minen ɗiɗo min kodda, aw yahkum allahu li. ko gueɗe ɗi tan jaltintami ndiɗo leydi, ay ko mawɗo o haaldata e mabɓe kamɓe heddiɓe ɓe, kanko haaldata e mabɓe, o wi min mi yaltata ndiɗo leydi so wona e gueɗe ɗiɗi. Seydi Saar, konngol arti e ma e on saaha jokken golle. Ndeysan, o ande hoore makko nimisaji joli, o herse yeeso babiraɗo, ala ko wawi hen. ceerno Khalidou mawɗo mabɓe o ni wi ɓe felliti wiide hootani, so wona Yusuf ara walla kamɓe ɓe jaa, kamɓe heddiɓe holno ɓe mbaɗi ceerno Khalidou? Seydi Saar, mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no fewi kadi e namdal ma paayo dingal. Eyyi mawɗo mabɓe o ko ni wi, o wi min mi yaltata ndiɗo leydi son pelliti hoddene, min mi ala nden ɓernde, mbaɗen Yusuf ko mbaɗɗen ɗum ko ma yiɓenni ko enen mbaɗi, duttoɗen kadi jagguiden e baaba wondore, gadodiren e makko e Allah, eɗen gartira oɗo bunyamin, jehen bunyamin nanguireni, duttoɗen e baaba taw en jadani e bunyamin, ni tan ni ko kalduɗen e makko ko foof en kooti min gayri bunyamin, min mi wawa ɗum, mi wawa, min noon mi yaltata leydi misra, onon noon oɗon mbawi yaade kono min mi yahani, mi yaltata ndiɗo leydi so wona babam yamirami yomi rutto, mi arta toon, son kooti ha on jettima noon baba yamiri o neeli e yam yomi ar, famarhaban, ɗum kam mbiɗa wawi arde, kono ni tan min nawi hooram mbiɗa yaari ni mi yadane bunyamin, caggal mi wondi e yeeso makko, hakkude makko e Allah, e min e Allah, ala mi wawa ɗum, min mi hootani, so wona o yamiri nde caggal nde jaaɗon jettiɗon o nelti e yam goɗɗo yomi ar, taw ko kanko yamiri yomi ar, eyyi ɗum de mami ar, so ɗum ala aw yahkum allahu li, walla Allah ñawanami musidɗam o ɓoccito, woni bunyamin, lamɗo o yaafomo, walla kala no heɓori o heɓo, min makko min kodda ɗum, gamay so baba nelani mbeɗa wawi arde, baba nela yam yomi ar, walla so ɗum ala mi heɓte bunyamin e juuɗam, min mum min kodda. Ay ɗeɗo gueɗe ɗiɗi kala ko luuti ɗeɗo wawa nawtudemi, gueɗel gongel wawa nawtude, min mi hootani. Ay mawɗo o haalniɓe ka haala, ɗum waɗi mawɗo o yeehi feriɓe woni e yaade lawol muɗum, wiɓe onon jeehe woto dartoɗe jeehe koote, min noon mi yahani so wona kettumi miñam o, ma walla so ɗum ala baba nela yam yomi ar, taw fuɗɗima famde ko kewi ko, kanko mawniraɗo o ko ni o wiɓe kamɓe miñiraɓe ɓe, o haalniɓe kaɗo haala, o wiɓe aha joni noon jeehe paye to baba,
son jettima kalnemo ko woodi ko woto penanemo haydara kalnemo goonga ko woodi ko eyyi kalnemo ko woodi. ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalid Abdullahi Sy mawɗo o no wini ko hunde mantinide kadi wonno kanko gilay adana o yaadano woni miijoji ɗiɓe joguino ko fate banggue sifa Yousuf heddoto noon kamɓe kala pewjinno wonno yiɗirno ko wona dani hen kono foof jeeya tan koye peeje bonde ɗo noon ɗo jarten e Yousuf ɗo eɗen calmiɗo mawɗo debbo o woni nen Kumba sohna Kumba ha ton to ɓoggue mo ganduɗa ko debbo kawniɗo kawisaji mawɗi ne jalta e makko ɗo saaha mo gonɗen saaha ne nanggamo kulol saaha kadi ene nanggamo kadi weluya kono kadi kewɗo duwade hande o nde tawno e kala ñalawma e kala saaha wonko feeñata e ɓandu makko ko kawisaji mawɗi kono kadi ɗin kawisaji ko kawisaji belɗi laarde ko kawisaji kadi ɗi ganduɗa so neɗɗo laari tan ɓernde mum hootade Allah subhanahu wa taala ma en garoy hen noon e saahaji goɗɗi ha ɓuura yaaji inchallah. ceerno Khalidou Abdullahi Sy aɓe kalda e koye mabɓe beele ɓe kooti walla won koɓe mbaɗi ɗon goɗɗum Seydi Sy. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof mi ñaguima Allah ya won e jaam a jarama no feewi e namdal ma kadi paayo dingal ko ni ɓe mbaddi e koye mabɓe kamɓe mawniraɓe Yousuf mawɗo o wi joni min mi wawa yaade oɗon gandi ko woni irji'u ila abikum faqulu ya abana inna banaka saraka duttoɗe paye to baaba min kam mi wawa hodde mi haalni on ko haɗimi yaade mi haalani on kadi ko wawi ittudemi ɗo e nder gueɗe ɗiɗi ɗe kalmi ɗe so wona ɗen gongel wawa jeehe to baaba noon onon koote son kooti mbiyamo baaba min garti min gardani e ɓiye aha sa yi noon min gardani e ɓiye koko wujji caggal ɓiye wujji noon ɓiye nanga aɗa andi ko ɗum woni sharia ma gujjuɗo kañum wonata jobdi guyka ɓiye wujji nangama minen noon wama shahidina illa bima alimna eyyi min ceedaki so wona ko min gandi ko min janana kam amin janana wonde ko gujjuɗo min ganda ko wirni noon ayi annabaɓe de ayi wama kunna lil ghaybi hafidina ko noon de min ganda ay saha ko wirni min saha nde min tottanma wondone nde ko wirni ko min ganda ko feeñi ko noon ko min gandi o wujji min gandano noon ɗum ɗon e kaw so min gandino min nawatamo wama kunna lil ghaybi hafidin ay ɗo ɓe gaskitini e ɓiɗɗo o guyka nde wonnoon ɓe ceedima muddu ngo yaltinama e dimgal makko ay ɗum waɗi koɓe jii ko fooli jikke mabɓe wonde oɗo Bunyamin koko wujji falidhalika nasabuhu ila saraka ko ɗum waɗi sababu ɓe gaskitinimo e guyka kono ay ɗum ɗo ko zahirul haalide laafil haqiqa eɓe jogui gonga nde wonde koɓe yiruɓe guite mabɓe kono noon kadi wona gonga sibi wona guyka kono kamɓe ko ɗum ɓe jii ɗum ɓe gandi ko ɗum woni gonga e dow mabɓe ko ɗum tan ɓe poti joguitade kono alal haqiqati o wujjani kono ko feeñi alhaali o ko guyka sibi ko ɗum ɓe jii wadde noon ko ɗum waɗi sababu ɓe ceetti e yeeso baaba o ɓe mbi ɓiyede koko wujji sa yi o arani min gardani e makko joni noon babiraɗo o ene jabtoɓe Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle. est-ce que histoire Yousuf histoire Yaqub annabi Yaquba dañi sunu mawɗo e nder gurdam mum kono kadi ɓeɗo hen mawniraɓe hande ɓerɗe kaɗɗe artuɓe jeese bamumen ene jiiɗi feññinde gonga
bette maɓe jaɓane gonga o walla ala. ceerno Khalidou ko ni ɓe mbi baaba o ko baaba o wiɓe ɗon ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no fewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere kadi e namde ma paayo dinde. Ko ɗum ɗo ɓe mbi baaba o ɓe gasnani ni haalde, ɓe mbi baaba ɓiye wujji ko ɗum waɗi sababu ɓiye heddi toon, min ganda noon birnide. aha kono baaba wama kunna lil ghaybi hafidina de, min ganda birnide, min ndenani ɗum. so min gandino kay walaw alimna annahu yasruq lam na'khudhuhu, ay so min gandino so min jaade makko mo wujja, min jaadatano e makko, min nangatamo ni saka min jaada e makko. kono min gandano ko gujjowo, o wujji noon guyka ka min jiiɗi guita men yaltina ko e dimgal makko baaba. te baaba an noon amin gandi a gonɗinta min, kono so tawi aɗa yedditi lamɗo wuro ngomin gonno to misra to ngo, aɗa wawi nulde toon namdoɗa wasalil qaryata allati kunna fiha, ay misra to min gonno to nelton yimɓe, arsil ila ahliha fasaluhum, nelton yimɓe lamdoɗa ɓen yimɓe namdoɗa. mbete komin kaali ko gonga walla wona gonga. so ɗum ala wala ira allati aqbalna fiha, ay oɗo sete mumin jaaduno jeyaɓe e wuuro men, ɓe min gimmodino ɗo min jaadi e mumen jiggore, lamɗo ɓeɗo hay ɓene gandi de baaba, ɓe jiɗɗa hen fof namdoɗa. so tawi ko tomin jippino to nelton namdoɗa ma heɓen ko laaɓi, so tawi ko ɓemin jaaduno ɓemin jeyda ɗo lamɗo ɓen ma heɓen ko laaɓi. ay baaba ya andu kam wo inna la sadigune, minen min gonɗi komin kaali ko, wonde o wujji ala ɗum firtota ko baaba ko gujjuɗo o wujji. ayi ɓe kaali ha heewi Seydi Saar, ɓe kaali ha heewi, ɓe mbi ko gujjuɗo, ɓe gaddi seedan faago wonde yo namde wuuro ɓe konno ɗo ganduɗa ko ɗo ɓe jippino ɓe jeehi toon nde, yo baaba o lamɗo sete ɓe jeyda e wuuro ɓe ganduɗa ɓe jaadino e mumen jiggore. baaba lamɗo ɓeɗo ma andu komin kaali ko gonga. ko gonga de e ko feeñi, kono wona gonga e ko suuɗi. ko gonga e ko feeñi, kono wona gonga e ko suuɗi. ala to waɗi aduna ko woni hen kono hulɓini. aɗa yiya hunde ko gonga to jiiɗa ɗo kayni selli a yii ɗum, eyyi kono noon taw a anda holko woni sababu, holto ummi. wona gueɗe sa anda to ummi nder e boowal, hay saɗa setto andu no cettortoɗa. ko ni jiirumi de, eyyi kono ko gonga tan hay goto wawa ittude, ala woto wi noon ko ni noon jiirumi. ko ni de jiirumi, mi anda sababu o, mi anda to ummi, kono comme mi yiiri ni. eyyi ɗum noon Seydi Saar, konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ay ceerno Khalidou pular ko deftere mawde, eɗen ñaagui yaafuye noon dande nangga no feewi. pular ko deftere mawde no feewi, ɗum tawi pular wi neɗɗo so yani woto ƴewɗo yani ɗo, yo ƴewɗo ferguitiɗo. koɓe kaali ha heewi ko foof yoɓe ƴeew ferguitande mabɓe adina nde, wona ɗo ɗo ɓe kalata hande ɗo. kadi haala settade haala wona hunde wemde, jogade nofuru woturu koko rentete, wujjude haala haaltoya koko rentete, heɗade sikka faami famani haaloya koko addoyta luural mbiya kaari wi taw wona kaari wi de. kala mo ene fellita wiide kaari wi ya tawa heeɓi ko laaɓi e ko pamɗa ko. ay ɗum tagui ha famde haala ne satti, nande haala e famde haala ne satti. ɗum tagui rendo men ñaay ko yahokko ɓuuri hewde. sa tawi rendo men ne jooɗi, yimen men moɓɓolel ne jooɗi ne ñaama, walla mbaɗa ataye ne jewta, sa yi jeddiɗi kewi tan ko haala ka foof fenade. kalɗo jiiɗa jeddi kewi ko fenade, kalɗo jiiɗa one haala goɗɗo heɗora ko moni kala ne fooɗano haalde ko fenade ɓolde woni ɗon. gonga wawa feñde ɗon, fenade ɓolde.
ko yo jirwu tan ko yo wel tan ko yo luuke tan sen gayni jehen haqqillaji ngalɗani miijoji ngalɗani en gulli haɓen luuke en tampi en jeeyi hay dara en keɓani ɗum ene teska kono noon koni ceerno Halidou est ce que ɗum kala koye yamirore mawɗo mabɓe o ko tindini ɓe mbini baaba o beele baaba o jaabimamaɓe walla ala ceerno Halidou. Seydi Saar mi salmitimama laawol gongol mi weltanimama no feewi e namdal ma yo Allah yoɓe moƴƴere e namde ma payoddinde a yi ɗum ɗo ko mawɗo keddiɗo misra o yamiriɓe yoɓe koot kamɓe soɓe jeehi yoɓe mbi bab maɓɓe dani ɗum ɗo fof ko yamirore makko mbiyemo dani so jeehi kalnemo kaɗo haala kono noon o yamiriɓe ɗum ɗo ko sababude ha tuumumuya iwa e maɓɓe gaga bab maɓɓe sibi soɓe gartirani Bunyamin tan babiraɗo tuumatɓe no tuumirno babiraɗo tuumatɓe no tuumirnoɓe saaha nde ɓe jaadi e Yusuf ni o yamiriɓe ɗum noon mbete tuumumuya babiraɗo o ene hoyfa e maɓɓe wasa teddude e hoddiro Allah Seydi Saar ɓe jettima ɓe kalni babiraɗo o kaɗo haala e ley mbinoɗa holko babiraɗo jaabiɓe babiraɗo o heɓɓiti wiiɓe ala ɗaccu kay kaale tan ko laaɓi mbiye tan pittali moɗon cinkani on golle on golli golle ɗe wonko jinnoɗon wadde on mbaɗi sibi wona joni ɗum ɗo fuɗɗi e mon sibi on mbaɗino ni Yusuf ɗum addani wiide haade mon yaade yo ngoon ndeke yo hay son gondi oɗon mbaɗa ɗeɗo golle bal sawrat lakum anfusukum amran onon kay sinkani on ɗeɗo golle pittali moɗon ha on golli ɗeɗo golle kono wona joni ɗeɗo golle puɗɗi e mon sibi on meeɗino wadde ni mawni ko kanko oɗo joni noon wodanimi tan ko muñde mi muña muñal ngal ganduɗa ene yooɗa Allah mi wasa ƴamƴade ala min kay hankadi mi deƴet tan mi watta haydara joni mi deƴet tan mi muñira Allah mi holla Allah muñal ko ɗum Allah sohli mi tottamo ko sohli ko Allah asallahu an yatiyani bihim jamia ene wawi Allah addanamiɓe kamɓe ɗiɗo foof ay o Bunyamin mo kalton joni on goppi toon e Yusuf oya jaaɗo duuɓi capanɗe na yiyaka ene wawi kamɓe fof Allah addanamiɓe a nani kaɗo haala Seydi Saar noon konngol arti e ma e on sa'a jokken golle Seydi Saar. ceerno Halidou ɗo gartiɗa konngol yam ɗo calminiɗo en kaw Saydou kami joom suudu mum e dendagal kawiraɓe kala kaw Yahya kaw Ousmane kaw Dahiru kaw Amadou Bayal kaw Sadou e kaw Amadou Gueladio e kaw Sarif e dendagal kawiraɓe kala kono kadi dendagal neniraɓe mamiraɓe yumiraɓe e babiraɓe kala e sehilaɓe babiraɓe men kala ceerno Halidou kaɗo haala ka annabi Yaquba haali ɗo ka tawhid mawɗo ne tawe nder makka tawhid mawɗo ne tawe e nder makka joni kay mi fellitat muñje muñal jongal allahu akbar est ce que muñal ne yooɗa ceer neɗɗo ne muña muñal jongal ha faɗɗa kala ko yooɗi neɗɗo ne muña muñal jongal ha faɗɗa kala ko yooɗi o felliti muñje muñal jongal ma Allah yonnanmo kala ceerno Halidou ko ka o haali kanko Yaquba beele wonko heddi caggal e nder tarihi o haade mabɓe artude ceerno Halidou. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi
annabi yaqub ko kaɗo haala o haali kono ma en gartu e haala makko ka ko ni noon wawi yarude gista yusuf ene joguino no wirte no ɓurata famirede wona noon buniyamin naggama nawtama tan kamɓe ɓe kooti to baba ala wona noon tan wonko lombiɗo on seydi sar kono noon ko ni wawi fewirde sibi ɗon ɗoɓe donki hebde buniyamin ɗo mawniraɗo wiɓe koto min mi hotani ɗo kamɓe ɓe kotani e on ɗon saaha ala ɓe gonno koye fewjidde en kaali ɗum e nder peeje mabɓe ɓe jiiti feere wotere holno poti wadde hade mabɓe yaade ko nden feere ɓe kuutori nden feere kadi waasi gasde ko nden ɓe pelliti yaade ay nden feere kamɓe banu israila en koɓe joom doole en nden feere ko nde yusuf jaggi bunyamin mawniraɗo biyeteɗo rawbil on ko neɗɗo kewɗo doole o tikki no feewi sanne kono kamɓe banu israila en ɓiɓɓe yaqub so tawi ɓe tikki ɓe jani yasin hay goto hattananiɓe hay goto wawa jaggude ɓe oɗo rawbil mo jiiɗa mawnum yusuf mo jiidi baba so tawi o tikki hay hunde wawa deñude tikkere makko kanko rawbil oɗo so tawi o tikki o wulli so tawi ko e nder leydi no arde e leydi misra ni so wulli wulago woto kala gonnoɗo cowiɗo e nder ndin leydi boosat ɓiɗɗo mum yaltat kalto yaranno kanko rawbil oɗo kala leydi ndi o woni e nder mum so wulli wullago woto kala cowinoɗo e leydi he kamɓe foof noɓe potiri ɓe boosat goto e mabɓe fof ko ɗon ɓiɗɗo mum samata allah e gulali makko ɗi kewde doole kono noon ko maade on debbo nana wulago makko so debbo o nanani wulago makko ala ko watta ɗum kono so debbo o nani wulago ngo sene sowino tan ɓiɗɗo samat kala to yaranno koɓe hewɓe doole kamɓe ɓiɓɓe yaqub ɓe jiida e heddiɓe ɓe kono noon ɓe jiiɗi fewjude nden feere gam ɓe jaaha ɓe monna leydi ndi seydi sar konngol arti e ma e on so an jokken golle ceerno khalidou abdoullahi sy ɓiɓɓe yaquba ko heewɓe doole soɓe kaaci tan ha cango woto kala ko ɓesnuno samat ɗum jeeyi sababu hande ƴeewa israil ko leykal tokosal tokosal so qimama e nder afrique ene gasa leydi mbiteni gambi ɓuuri ɗum mawnu ni ko leykal tokosal ɗum tagui aɓe jiiɗi hutorade doole gam tettude leyɗele goɗɗe haɓe ɓuura yaajede ɗoɓe ndemi en ɗoɓe gayni en ɗoɓe maahi en saabu ɓuuri jooɗade hande koye leydi Palestine so tawi ha to Cisjordanie won ɗo darotoɗa e nder Israël aɗa soyno Palestine coynoɗa Syrie coynoɗa Jordanie wonande wittuɓe ɗin nokkuji ha ɓuuri laaɓede kadi inɗe rawbil en ko ɗe ɓe joguiya hande e jagorɗe mabɓe hande ɗum sembe mo kalɗa hande ne hedde mabɓe koɓe yimɓe hewɓe doole ko Allah rokkirnoɓe noon ceerno Khalidou ɓe jaltini peeje mabɓe aɗa andi ceerno aɗa andi bawɗoma so nanguima sa fi peeje a gubbima waɗi peeje kala so bawɗoma wima teep battintoɗa ko deejje beele kamɓe ɓe kutorima ɗon feere caggal ɓe gandi soɓe kaaci walla soɓe mettini leeɓi ɓalli mabɓe so darima hay goto wawanaɓe ceerno Khalid holno ɓe kutori ɗon seydi Sar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama peeje fof ko jaltat gandal kay to wonno foof yalta ko ɓuurma doole so memima ala ko joguinoɗa fof yaltinat en calmitima kaw Yahya
eskey kenen calmini moɗo moƴƴo Tamara Ba en mbimo Seydi Ba Aminata Jumannere ɓe kay calminama alhamdulillah. Seydi Saar ɗo tan rawbil tikki en mbi so tawi kanko o wulli wullago woto kala ko nani wullago makko so tawi koko sowino bosat, kono noon kala ko immi e annabi Yaquba so ɓi annabi Yaquba so tanum annabi Yaquba so memimo tan ko ɗum deñata tikkere makko, kono so wona ɗum ɗo ala ko wawi deñude tikkere makko. kanko noon rawbil kanko ɓuuri hewde doole e dendagal ko Yaquba jibinno, so tawi ko ɓe o yadata ɓe kamɓe foof taw noon Yusuf ala hen. eyyi kanko ɓuuri ɓe hewde doole. wiyama kadi ala oɗo sifa mo kalɗen ɗo wona rawbil, wiyama ko biyeteɗo e mabɓe Shamun ko on jogui oɗo sifa, kono noon wiyama ala ko rawbil ari hen kongude ɗiɗi. ala kullin ko goto e ɓeeɗo worɓe ɗiɗo jogui oɗo sifa mo kalɗen ɗo henna Seydi Saar. kanko rawbil noon o noddi heddiɓe ɓe kala o wi gaare gayi min won feere nde joguimi. kanko rawbil omo haalde e heddiɓe ɓe ɗo noon ko caggal Bunyamin jaggama nawama nder Misra, Yusuf nawi Bunyamin felliti yaade, ɓe ñaaguima kala ñaagune ɓe donki. Yusuf yeehi yaadi e Bunyamin hade mabɓe hoodde ko nden ɓe miiji ngoɗo miijo. kanko rawbil o addini ɓe ngoɗo miijo, o noddi heddiɓe kala o darni ɓe yeeso makko o wiiɓe oɗon gandi leydi Misra no foti jeereji goni hen. ɓe mbimo aha emin gandi. o wi leydi Misra ndi kam ɗo ville o wuro ville ngo no foti jeereji goni hen. ɓe mbimo ko jeereji 10 goni e nder wuro he. o wiɓe aha, ɓe mbi aha. o wi joni min wonko jinmi haalande on, wonko jimmi mbaɗen joni onon akfuni antumul aswaqa, ay onon jeehe keedane kam e jeereji ɗi, bonnane kam kanji pop pirteɗi haɗi bona. ko ɗum tan woni ko cohlumi. Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou ay sendutima caggal seeɗa ɓe gari lamɗo teddiniɓe ñamminiɓe ñaɓɓele belɗe walniɓe parasuji ɗaaɗi ɗiɓe mbalatano waɗiɓe dow. hande noon wonti wonti goɗɗum eskey aduna ɗum ɗo hen ko heewi no feeña ɗo. noɓe gulniri ɓernde Yusufa ni alay saago ɓerɗe mabɓe ɗe gulat. noɓe koyniri Yusuf ni fiide fettude weddade woyndu yeyde ɗum no comme maccuɗo ni batte maccuɗo yeeye ɗum alay saago ɓerɗe mabɓe ɗe gulat. wulni ɓerɗe mabɓe noon ko gacce hoodde e yeeso ba mabɓe ɓe gartirani guel ɗo cukalel ɓe koyi ɗum ko koyere wontata. ceerno Khalid neɗɗo yo Allah rokku ɗum labde ɓernde. so ɓerɗen lamno guilay adana ɗum ɗo kala heɓataɓe. kono kadi koni tarih ardata ha enene koyemen janggen hen nde tawno mo adima e suudu kala wima reena jaalal. ɓingu baaba, ɓingu nenago, ɓingu koddigo fof koko renete. en ɗamma kala kaɗa waɗa hen rento, kala kaɗa haala hen rento, kala kaɗa haalay enɗam ya tawne selli, kala kaɗa yahay enɗam ya tawne laaɓi, kala kaɗa ñuumbo e hakkude enɗam ya tawne selli. enɗam ko enɗam. ɓingu babago, ɓingu nenago, ɓingu koddigo, ɓingu naggam, kala kaɗa waɗa hen haalen ko selli ya hen ko moƴƴi. konngol gotol ne wawi addude ferguitere bonde e nder leñol kala harmodira ha laaɓa. hande no mbaɗen ni hay goto haaldata e goɗɗo, moni kala huuli goɗɗo o. hay goto hande suusa enɗam mum, moni kala huuli enɗam mum. ko enen golliri ɗum juuɗe men hono hande no ɗo wayni. ɗum noon yo Allah reen danda. so en gandi en mbawa rende enɗam, moni kala jaggo hoore mum nagga ɗemgal ma. sen pini calmodiren, sen kewni joddoɗen taw a ñiggata kam mi ñiggatama.
kala mo ñumbaniɗa hande ko faate am nde gaynata ñumade taw yettimamami yimɓe ko fenoɓe sirlu ala aɗa ñammina aɗa yarno mbiya haala ɗum ko wone ɓandu ɓi bamma oya sa gayni tan o haaltu yat saabu on woni gañoma ko ɓuuri hewde hande añɓe komo ñamminta jarnata hen ko woni gañoma pire fo kalden gonga par ce que kala ñan ñettoɗa waɗandemo o wattu yet goɗɗo sehili o bonna guruma ha mema leydi ko intérêt yimɓe intérêt ɓolɓe hande joguiɗen kala ma aɗa waɗana omo yinma omo mantuma kala ñande dartinɗa junggo ma o bonna indema o ƴeewa gañoma o watta ɗum daw omo fiima omo fiiruma sirluji maɗa wona yimɓe dimago natti neɗɗago natti ha laaɓi ha wi ceer hande enen fof ken wellitiɓe tan cikkaɗo suuri taw ka curtiɗo aɗa ñanti ha joɗɗa kono ɗo jahataɗo yimɓe laaranma ka ala comci saabu ka curtaɗo ha memɗa leydi saabu rendo so wi gollata rendo so wi fewnata bonnata mo jiiɗa kala koko jooɗi mo jiiɗa kala koko ɗamini mo jiiɗa kala koko fawi mo jiiɗa kala koko sali gollade tenno yiɗi foof wona wuurat haalaɗa so ɓooyi rendina yimɓe so ɓooyi bonna enɗam so ɓooyi fusa yimɓe ha tenti noon mantoɓe ɓe manta o e yeeso ɓi bammum ha sikka kañum ɓuuri ɓi bammum o ga mettina gañgu ara noon dabare ngar taw ko an jeeyi sababu neɗɗo yo rento ɗen gueɗe ceerno Khalidou ko toɓɓe kewɗe ne jalta hen ceerno Khalidou mawniraɗo o ko ndeɗo feere o jogui ɓe yo jaa jeereji leydi ndi kanko faye galle lamɗo walla ɓen paye galle lamɗo to kanko faye to jeeri ɗi ɓe bonna ɗum ha bona beele nden feere nafiɓe heptude bunyamin walla ala nafaniɓe ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi en calmini kaw Yahaya en calminimo no feewi kono en calmini kaw Ly Seydi Ly yo Allah yoɓe moƴƴere e jarama no feewi e golle ma labɗe labtude kono en calmini kadi Ahmadou Mbaye Couture to ko musidɗo ceerno Abdullahi Saar eɗen beltorimo no feewi kankone yo Allah yammo moƴƴere ayi o wi jone kam onon Seydi Saar kanko mawniraɗo o wi jone kam e jeereji he aywa ana akfikumul malik min mami yon on e lamɗo o ayi wonko jimmi mbaɗen onon ndeweɗo paye e jeereji he jeereji sappo ɗi kanji foof bonneɗi goota e mabɓe ne wawi habde hay goto anda no foti ɓe keewi doole kamɓe banu Israila en kanko noon mawɗo o rawbil o wi jeehe to jeereji to kanji foof lanci toon ɗi haɗi laaɓa min goto mi yaha galle lamɗo to mi bonna galle lamɗo o kamɓe fof mi fiyaɓe ko ni tan batten ɓaade ɓe calima hokkiden bunyamin en jiiɗa hodde en nawtanimo ko ɗum ɗo tan jiitumi woni feere nde sibi eɗen gandi enen mbayiɓe doole men de hay goto alaade goɗɗo ko wona enen jeehe bonne jeereji ɗi min mi yaha galle lamɗo to mi sarkitamo mi saramo kanko hawa laaɓa mi sarkitamo ha bona ko ɗum o wiɓe o wi so ɗum ala aw akfuni antum almaliku walla garon jehon galle lamɗo to onon jeenayo bonnon galle o ha bona onon bonnemo ha o bona wana akfikumul aswaga min mi yona on to jeereji to mi yaha mi heeda banggue jeereji to kanji sappo pop min goto mi bonnaɗi haɗi bona onon heddiɓe fof jeehe galle lamɗo to liɓe galle o bonnemo haw bona o hokka en bunyamin tan walla bonnen galle o ha bona ɗum sikki ala hen o noddiɓe o haalniɓe kaaɗo o haala ɗum waɗi ɓe pelliti ɓe kaldi ɓe pamodiri o haaldi e mabɓe kanko mawniraɗo o rawbil ɓe pelliti bonnude wuuro ngo kamɓe ɓiɓɓe annabi Yaquba ɓe pelliti bonnude wuuro ngo ha bona ɓe kaldi ɓe kawri joni noon ɓe gonno ko e yolde hakkude Misra e Kanaan kono noon ɓe ɓatti ko Misra ɓe goɗɗani no feewi ɓe goɗɗani Misra ɓe pelliti yaade e nder leydi he ɓe bonnadi ɓe pecco ɓe paye jeereji ɓe paye galle lamɗo ɓe bonna leydi ndi Seydi Saar
joni noon o haalniɓe kamɓene ɓe jaaɓi ɓe pelliti ɓe joguima pellital timmugal yaade wadde ko wi ko mboɗa andi ko ɗo yewtere men haɗata hande Seydi Saar hewɓe noon mbi so tawi ɗo en mbaynima tan en mbi ko ɗo haɗata kañumen kam ko ɗon tan dañata tampere mawde kono haydara so Allah jaaɓi eɗen guura eɗen celli ma qissa o yetto e dow jaam ko haala annabi Yusuf ne heewi tan ɗum ɗo heewi waɗede ko e nder korka koye ñalawma goto walla so heewi balɗe ɗiɗi gasa enen en mbaɗi hen lebbi ɗiɗi gasani nde wonde ken rewindiɓe no yaari ni guila e fuɗɗode ha e wortode en jiiɗa furgude haydara ko ɗum waɗi alay saago ko ni wayata wawa famade. Seydi Saar mi salminima mi salmini dendagal julɗo kono mi salmini ɓeɗo moƴƴuɓe Seydi Saar oɗo Tamara Ba dabbenajo gonɗo Tiwo mi salminimo eske o debbo e oɗo sohna Aminata Jumannere yo Allah yoɓɓe moƴƴo o ko Maylus yo Allah yoɓɓe moƴƴere en beltanimaɓe sibi teddugal mabɓe ɓe teddini en taw koye ɗeɗo balɗe ɓooyani en calmini julɗo foof ɗo woni en calmini kaw Yahya no feewi yo Allah yommo moƴƴere kono en calmini kaw Ly yo Allah yommo moƴƴere en calmini dendagal julɗo ɗo woni Saar mi duwanimama yo Allah hokke sago ma e aduna mi sertata e duwade ko suuɗi e ko feeñi kadi sikki ala ɗamamu yo moƴƴo ene joga to Allah wondema Allah jaaba ko duwete ko inchallahu taala yo Allah hokke sago ma mission mo joguiɗa o yo Allah yettin o yettinir no moƴƴi wondude e cellal e kisal e ndenka Allah mbiɗa heewi wiide sinno nelal ne heddi mami wiya an koye nulaɓe jeeyɗa ko fiyande dokkeɗa yo Allah yoɓe moƴƴere mi ñaguima Allah yo Allah waddu en haaɗo en certata guila e aduna ha e lahara yo Allah hebbina men ndenka o waɗa e men sutura sutura mo huncota ko noon taw ko guila e aduna ha e lahara mi ñaguima Allah Seydi Saar kala ko bonnantoma ni neɗɗo ni ko wona neɗɗo ni ko e leñol neɗɗo jeeya ni jeeyaka e leñol neɗɗo mi ñaguima Allah yo Allah dande e muɗum kala moƴƴere nde Allah waɗanta jeeyaɗo mum taw ene nafa ɗum yo Allah jippin ɗum e ma an e dendagal julɓe kala yo Allah hokke fanninde fof kala hen ko ari kala ko yettima ya taw ari ko ɓeydudema ya taw ari ko walludema yo Allah hebbinema ndenka yo Allah dande e kala ko ene bonnantuma gurdam ma yo Allah luɓe cellal ko juuti wota Allah hebbinema rafiji wota Allah addane kala ko ne wiye mette mette kay yo wirtiran ɓenne ya nan tan kono to Allah adde ma mette yo Allah loow ema muñal ha heewa yo Allah loow ema muñal ha heewa nde wonno Allah wi kañum wondi ko e muñɓe yo Allah loow ema muñal ha heewa kala ko jiiɗa hayso mettima yo Allah hokke falkisade ɗum barke annabi o sallllahu alayhi wa sallam mi salminima mi weltanimama Seydi Saar ko nduɗen ko fof en ñaguima Allah yo Allah jaabo en duwanima julɗo foof ɗo woni julɗo keɗiɗo en o goto foof ene andi haaju mo jogui haaju mo jogui o ɗo heeɓi en ɗo en ñaguima Allah subhanahu wa taala yo Allah humtanmo haaju makko so tawi ko sunno wonno yo Allah ittanmo so tawi ko kulol yo Allah riwanmo so ɗaminare moƴƴere yo Allah yettin yo Allah wondu e men caggal nde o wonani en yo Allah wonan julɓe o wonda e mabɓe e kala saaha en calmini bandiraɓe foof ɗum noon Seydi Saar mi woppuma ha Allah hokka en hawrude e janggo jokken Yusuf so hawri e welede Allah ɗum noon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Seydi Saar يا بسلام ثم سلم على النبي أموالي يفنى وويل يا بسلام ثم سلم على النبي أموالي يفنى وويل الله تجد musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe yewtere moon buuɗal yurmede
buuɗal yurmeende ne rokka mon docteur djiby sow ko safriyanke wittuyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen. docteur djiby sow baɗɗo wittoji mum to leydi mali leydi sénégal ha e nokkuji goɗɗi kala. docteur djiby sow tawite tokkidira saari ha to jeere mawde ɗo sara juma o walla mairie ndi ɗon docteur djiby sow tawete. tableau mawɗo nan ɗon ne windi docteur djiby sow grand guérisseur international docteur kidira ganda yettima. docteur djiby sow ko safrata omo safra fibron wonata koye reedi wayno ɓiɗɗo ni ene dilla teni kadi mbayano cowiɗo omo walluma ha jibina ɗum ha ketta hoore maɗa. docteur djiby sow ne safa kiis nem hémoride gonɗo nder e jalto bowal kala. docteur djiby sow ne safra diabète tension asthme hernie ko nonne kadi prostate donkuɗo ɓesnude caɗele gorago. ɗojjo duumigo koyɗe musoje keeceje musoje koye musoje cimmiɗe huɗo bonka ko ha naate ƴiƴa mum walla mo seyɗani memi kala. sa yiɗi hebde noon on docteur djiby sow mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92. tonggode makko leydi mali ne waɗi whatsapp mbatta ko 00 223 70 85 72 47. docteur djiby sow ne ɗofta mon ne ɗoftiri mon e yewtere mon annabi yousufa. Ile kinyano denda mano sabu gordo winde denda mayusufo e waydonano. ceerno haali abdoullahi si a jarama yo allah yooɓe moƴƴere ko duwiɗa komin mbi amina ya rabbi ya rabbal bayt amina ya rabbi ya rabbal bayt amina ya rabbal bayt bi rahmatika ya arhamar rahimin. a jarama yo allah yooɓe moƴƴere yo allah yooɓe moƴƴere ko duwiɗa komi wi amin. nde tawno neɗɗo so donima julɗo hono mum doni ko hoore mum. sa yiɗini moƴƴere julɗo hono ma jiɗanɗa ko hoore ma sabu sa jaggui balel timis a weddima e ɓalal koyema artata. fulɓe mbi ko tongu dasi kala artita koyɗe jum kala kaɗa yiɗan neɗɗo moƴƴere. sa yiɗi neɗɗo moƴƴere allah artirde moƴƴere nde ma ko allah yamiri ne juule nelaɗo ko moƴƴere beele moƴƴere nde arta e men kono allah kay koko moƴƴani annabi muɗum. ɗum noon ceerno haalide ko duwaɗiɗami ko nden moƴƴere kala yo allah artirɓe ma ko jiɗanɗami kala yo allah artire ma nden moƴƴere kala ko duwaniɗami e moƴƴere yo allah wattuɗum e maɗa ceerno haalide. moƴƴere nde foof mi handini ɗum e maɗa an ɓuuri handude moƴƴere nde an ɓuuri handude duwa o an ɓuuri handude dañji ɗum ceerno haalide. an ɓuuri handude dañji ɗum an ɓuuri yoddude hen an ɓuuri fewdude hen an ɓuuri ngarɗude hen ceerno haalide. yo allah yooɓe moƴƴere. dande welde nde ko musidɗo moon ceerno ousmane ly gorkoma duumga seydi ly min calminima no feewi min juurimama bandiraɓe fof ne calminma ne beltanima belte dande ma nde mamin bismamo ɗo kadi lawol gongol inchallah ne gasa ɗo e aljuma mamin ƴeew jokkodirde e maɗa min bismoma ɗo ma wel kadi bandiraɓe koɗo men tarih annabi o ko musidɗo men ceerno haalidou sy gorko mo soringo en calmini mouhammadou abdoullahi sy haɗo ɗo sorigui en nelimo nde o yahata galle ceerno o yettinani men salminadu faade ceernajo tedduɗo o moƴƴo o labdorido o to kaɓirde to ko musidɗo moon saydou abouba gorko mo lusayba gorgol mbaɗo golle manti to sen men youtube saabu jayde welta tv ne jogui sen to youtube ɗum tagui no mbiɗen he mon yimɓe nangue hen ko onon jeeyi ngoɗo radio ko onon jeeyi ko onon naftorto moni kala yo wat ko kañum jeeyi codre ɗum matériel uji timmuɗi radio ngo ɓeydo ɓamtade ɗo yesso haalirde he noon ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon sar abdoullahi abou amadou hamadi baydi to cuuɗi men dulmaji ha to wudduru tiggere en calmini fulɓe kala on jarama ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen julen mo sabum wodi winde
jettode godani ko tagdo kala kala julen masabama wodi minde holfa monjidata Allah yidama ganya monganyeda wabba aha holfa monjidata Allah yidama ganya monganyeda wasalam holfa monjidata Allah yidama ganya monganyeda